bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV caggal yettude geno gonɗo jondo en juule rasul sallallahu alaihi wasallam en calmini khalifaɓe dini non kadi en calmini khalifaɓe aado ko non calminirden ben ɓe ganduɗa ko waɗoɓe feere ha jiiɗen ngol woni lawol temeɗɗiɗi e capantati e nayyi keɗen mbaɗa nde ɗo yewtere wiitede holmbo woni an hande noon en mbaɗi kadi ne musol walla en ndiwi seeɗa eɗen jaɓɓi ɗo sukaɓe ɗo batti duuɓi kono noon ko mawɓe to batti hakkillaji ɓen ɓe ganduɗa ko wonɓe toon duɗal jaabi ha tirde ngal Cheikh Anta Diop woni université mo Cheikh Anta Diop eɗen mbawi wideɓe ko sanɗaji so tawi koye ɗemgal men fulfulde ko noon mbawɗen ɓe wirude son jigguima noon tubakiri mbiyen ɓe étudiant ji wadde ko ɓen jaɓɓiɗen ɗo eɗen jaɓɓi ɗo biteɗo Pape Camara eɗen mbawi ɗum nawde Raneru walla nawen ɗum toon to Vélingara yantude o mo ganduɗa ko Haby Thiam mo Agnam Thioday ɗum noon en mbatta joni so wona tottudeɓe konngol ɓe calmodir e yeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV assalamu aleykum mataw gaddorɗen koɗo worɓe to jinguen seeɗa walla koɗo rewɓe Pape Camara assalamu aleykum. Assalamu aleykum a'udhu billahi minal shaytanir rajim ko adi fof en calminat mawni men ba modi min calminima ani kala e liggottoɓe ma e Pindi TV ko adi fof en jettat Allah juulen hen nelaɗo Muhammad Rasulullah so ɗon yawti jetten jitnaɓe men kadi continue ñaagoɗen ɓe duwaw parce que nde ɗo jande si woodi ko duwaw taki donc mi salminima tan mide salmine kadi Haby Thiam mo ganduɗa kanko gardumi ɗo en donc kam ne o weltanama no fewi eɗen kaala ɗo machallah tengade nde yooɗi Haby Thiam e cuubo no yooɗi noon assalamu aleykum Thiam. aleykum salam mi salmini mon onon fof mi salmini yeewo men ɓe mi salmini aussi jinnabam Mariata e Moussa Deme mbiyetem ko Haby Thiam jeyami ko Agnam Thioday toon jibinami mais mawnumi ko ga Dakar ti cuubo noon cuubo fuutankoye ɓoordade ko fuutanke ɗum noon beele emin mbawi andude hol gonɗo Pape Camara. alors ko weltare tan pour wadde répondre on ɗo question mais également miɗo yetta ɓe ganduɗa ɓe kamɓe jeɓata Pindi TV fof parce que hande ko mbo télé pulagu d' abord kala mo ganduɗa ka ɓiɗɗo pullo gonɗa e nder leydi he walla e bowol leydi aɗa yeeɓa oɗo télé donc on oɗon mbiye tan jokke golle yo Allah alors min notortomi ko inde Papa Camara donc jibinami ko 1999 toon e nder Jolof ɗo wiyete commune mo Thiel jangumi ko ɗon école primaire de Thiel jaɓɓi dulo walla no mbiyata jaɓɓi julo bien sûr toon jangumi école primaire jangumi toon collège jami lycée Gassane toon dañmi bac en 2019 dimmimi toon garmi université Cheikh Anta Diop mo Dakar mbaɗami orienté au département de géographie hande noon Allah no waɗi gonmi ko e nder région mo Matam ko toon jeeyami hande nder département mo Raneru plus spécifiquement e nder commune mo Vélingara Ferlo donc en gros miɗo tolni hande e master 2 au département de géographie jarama tigri Pape mataw jaɓanten ko mbala ala caɗele tan seeɗa ɗo teskiɗa e gurdam ma haade ma yettade duɗal jaabi ha tirde Cheikh Anta Diop. alors caɗele kam mbasata par ce que aɗa andi jangde welani mais kala fof no wano waade eɗen jetta Allah par ce que kala ko ɗum lamdino cuuta dane ma nde seeɗa kala ko ɗum lamdino eɗen pari pour yaade e dow ɗum ɗon donc caɗele mbasata par ce que à un certain moment yahanoma ni ha sikka ga yettaytaki mais kala no wano waade min jarata hen tan ko yidde mais kadi andude miɗen mbawi ko min mbaɗata ko donc ɗon kanko ko ɗum tan jogui men komi jaabi tigui siftorande bandiraɓe ka candidat ka jiɗɗo ardade fedde wiyetede MEF mouvement élèves et étudiants fulɓe kono tan wonno ɗon ko biteɗo Saydou Sow o rewino ɗo au passage eɗen calminamo no fewi
hande so tawi en jiɗi artude seeɗa mbiten ko holnde MEF sosa. Alors on ɗon ngal ɗol namdal waɗani kam weluma no feewi ko adi fof ko yettude Allah encore e salminde président Seydou Sow ko mawnam ko sehlam ko giɗam ina wayno ni hande kala ko mbawmi janngude e MEF kala ko mbawmi andude e MEF kanko omo jeeya hen donc miɗo ɗum salmina de passage miɗo mo ñaago duwaw alors so ɗon yawti MEF ko ɗum mouvement des élèves et étudiants fulɓe baɗaɗo créé en juin 2005 donc hande sa daari l'année dernière woni rawani MEF waɗi fêté ses 20 ans d'existence en collaboration avec Baba Baydi Mal mo waɗa kañumne célébrer ses 40 ans sur le plan artistique donc hande MEF ko ɗum mouvement mawɗo ɓurɗo mawnude e nder leydi Sénégal mais kadi mouvement ɓurɗo mawnude e nder université ji ɗi ganduɗa ko kanji goni ɗo e Sénégal tigri hol sosɓe MEF. alors MEF sosi ɗum ko mawniraɓe men ɓe ganduɗa ɓe joguinoma jiyanɗe mawɗe jiyanɗe parniɗe e nder pulagu par ce que enen fof eɗen gandi ko jangde tan woni gonga kala hande kala gimmiɗo ɗo ko gandal ƴewata nde ɓe ngari ɓe kawri université ɓe mbi holno mbaɗeten enen ha daranoɗen pulagu en tant que masse intellectuelle miɗo wawi hen innude goto tan mawni men han jafoɗon seeɗa kanko woni hande le président du comité de charge MEF on wiyete Mamadou Sow miɗo ɗum salmina de passage miɗo ɗum juuro donc nde ɓe ngari kanko e liggodiɓe mum ɓe jooɗi ɓe mbaɗi créé ndeɗo fedde ɓe ganduɗa ko kamɓe hawrindini kala hande sanda gonɗo e nder école aji ha e nder duuɗe jaaɓe gattire gonde ɗo e nder Sénégal tigi holko MEF fuɗɗi golla liggade. alors MEF ko fuɗɗi ko liggade ne heewi tawno aɗa andi ko ɓe mbita ko suka kam ɗum e ambition jaadi kam ɗum e yidde jaadi kam ɗum kadi e force jaadi donc MEF gila sosa hande ko ɓurimi hen welde ko hande sa naati nder université Cheikh Anta Diop mo Dakar ene wayno ni won duuɓi fulɓe gimmotono ngara nder université mais tawno kersa haalde ɗemgal ngal mais hande oɗo mouvement taki kala to mbawɗa wonde aɗa wawi ɓornade caaya ma aɗa wawi haalde pular ma te sa haali pular tan a jaabete ganda ɗo ko ɗo jeeyaɗa ganda ɗo ko ɗo koɗɗa ganda ɗo ko ɗo poɗɗa wonde en tant que mo ganduɗa ka ɗaɓɓowo gandal so ɗum yawti MEF hande son teskima yeru ɓurɗo farnade tan e nder magistére mawnam Seydou Sow woni en 2023 leñol fulɓe ne amti feccede so yimɓe Sénégal ne lime ko wayno Yero Doro woni recensement Yero Doro Diallo en kaɓanima ɗum ha tampi yo Allah yurmo yaafo mais également yo Allah waɗande jaam par ce que kala no wano wade kamɓe ne ɓe kaɓanima pulagu hande so recensement waɗeteno leñol fulɓe fecceteno wiye ɓeɗo ko tukuleur wiye ɓeɗo ko fula wiye ɓeɗo ko ɓe wiye ɓe joolaɓe ak sirraɓe ak sarhulleɓe ak wamrankoɓe donc enen hande MEF ina jeeya e haɓiɓe ha wi'a leñol ngol ko pular ngal ko gotal donc ɗum on ko e réalisation ngaji ɗi ganduɗa ko MEF waɗi ɗum te leñol ngol ina wawi fawde hen guide gueɗel gonguel ngel woni hande kala to ɓiɗɗo pullo mema e nder leydi Sénégal so tawi tan koko tooña ma mouvement MEF immo darano ɗum tigri donc ɗum mbiɗa andi président Seydou ine kam hen wawi setto no feewi par ce que combat ji kewɗi daranima ɗum leñol ngol ɗo ene e nder Sénégal donc eɗen mbawi wonde ɗo eɗen lima ko MEF waɗi ha heewi taw en gaynani tigri beela MEF wona dawrugol kono kadi beela oɗon jokkodiri e waɗoɓe dawrugol woni politique. alors ɗon ni ko namdal ngal ganduɗa mboɗo sawra jabade hen aɗa softa mboɗo softa jabade hen tigi par ce que MEF kono mbiɗa ni MEF wona mouvement culturel
wona mouvement dawrugol wona mouvement dawrugol eyi yo tigi MEF wona mouvement dawrugol ɗon mi rewtata hen MEF ko ɗum mouvement mo ganduɗa o ko mo mouvement indépendant jeyɗo hoore mum kala mo ganduɗa o ka ɓiɗɗo pullo mbi'owo mbimi e mbimami ko he MEF jeeɗa taw ka jangowo a faami heddi noon leñol men ina waɗi ko mbiɗa ko dawroɓe woni ɓe ganduɗa waɗoɓe dawrugo waɗoɓe politique leñol so ɗari ɓamtade banggue foof yarat waɗi ɗe ganduɗa c'est des professeurs d'université mbiɗa wawi cité wono professeur Marito Niane wonɓe ganduɗa au passage en calmini professeur Marito Niane donc kañumne ko collaborateur MEF wonno MEF ina waɗi aussi des artistes hande sa ƴeewi wono mais wona politique kam mais wona politique est ce que ne laaɓi wona politique non ina laaɓi wona politique bisimilla ina laaɓi wona politique ɗon kam ina laaɓi tigi rigi heddoto noon min mbawa wiide min jokkodirta e politicien par ce que kamɓe ne ko e leñol heɓe jeeya mais min noddirani ɓe pour yoɓe gar min mbaɗa politique min noddiriɓe ko pour kamɓe kala ko ɓe mbawi hokkude amen to miijo to ganduɗa ko ɓamtata mouvement o koko ɓamtata leñol ngol ko on ɗon banggue min noddiri on ɗon banggue min noddiriɓe min noddani ɓe pour yomin hokkuɓe doole politique walla yomin mbaɗanɓe promouvoir liste ji mabɓe voilà ɗon noon min jarani noon kala mo ganduɗa haɗa pari wadde jawdi ma aɗa pari wadde hakkilantagal ma e duwawuji ma e mouvement o miɗen mbima bisimilla tigui ɗum noon joni en jabanat rewɓe noon tawi tikki noon kayen rewɓe yeeɓoɓe monen tikkani mi onon kam gorkan haalda debbo haalta Haby Thiam hol gonɗo Haby Thiam somin jiiɗi andude Haby Thiam Agnam tan ɓolo ina raɓɓi te haalta hoore ma minen kaara hol gonɗo Haby Thiam Haby Thiam ko ɓinguel Fouta jibinami ko Agnam Thioday toon jinnaɓam sah jeeya mais mi wonani toon nak ko heewi ɓurmi mawnude seeɗa ko Dumgo Wuro Alpha gonnonomi toon koye mamam kanko nani kam sah école e to mbanmi toon primaire jaltumi toon gartumi to jinnaɓam ga Dakar mbanmi ɗo collège ha lycée ɗo joni mbaɗumi université Cheikh Anta Diop de Dakar mbaɗami ko droit mbaɗami 3e année de droit e nder jangde ma hol caɗele teskiɗa hen ina wawi taw saɗa haala ɗum aɗa wawi yaltinde gonɗi aɗa wawi woyde ɗo e plateau min jeeyi quoi debbo joom wutti jooɗo gonɗi mum jalta ala min kam particulièrement mi ala probléme e jangdam he quoi mi waɗani rencontré probléme caɗele hol situation ɓurɗa teskade hande université bon gurdam mum way kono neɗɗo goto foof e hoore mum gurdam ɗam toon en muuside comme no grève uji no ɓe guurirta campus e foof ene muusi trop événement grève o tamit on kam mo mi woyi parce que frère am Abdoulaye Ba ndeysan yo Allah yurmomo yaafo Allah yurmomo yaafomo o yalti hen aduna ko hunde baɗɗo ham marqué trop e université parce que c'était la première fois mboɗo tawe grève baɗo noon hande eɗen onon e mouvement élevé étudiant fulɓe woni MEF to banggue rewɓe ɓe mi heewani ɓe yiide eɓe e activité ji sona activité aji ɓornade e ɓortude beela wona ɗon tan keɗɗon mimi yiyani rewɓe activité ji MEF banggue woni banggueji min jeyamiɓe tan ko cosano kamɓe jeeyi mais ko yahate ko artete ko worɓe ɓe ɗum ni holno wayi ta rewɓe nani hen de ɓe kokka hen miijoji mabɓe comme no Jinda Diallo kanko woni président féminine MEF o e fande goddum e goddum fof rewɓe en totta hen hundoje mabɓe miijogaɓe mabɓe ngal ɗon namdal haadema arde makko MEF beela debbo meeɗi ɗum ardade effectivement debbo meeɗi ardade kam Pape est ce que debbo meeɗi ardade MEF si debbo meeɗi ardade MEF yo laaɓde biyeteɗo Aissata Ka kaale ha laaɓa ko warnanara donc ko ɓiɗɗo Jolof naajo mboɗo salmina mbo de passage debbo goto eyyi en terme d'histoire mum ko kanko tan gandumi hen donc miɗo salmina mo de passage ma sére Aissata taw ka weltanama hande holko mbatta conseillé rewɓe ɓe ganduɗa yawma taw nan hen ni ɓe mbiyata pamminta MEF holko woni MEF ko mouvement goto baɗo rendinoɓe sukaɓe fulɓe e Sénégal hen e mbami hen haalde ko mon foof foti wadde foti
titorade ko woni ho ka pullo aɗa farno ɗum e rewɓe fof comme ça sa yeehi école sa jogui toon sehilama fulɓe kala pular anani mbasa rewde olof mbasa rewde français hay sinno wiyama ka raciste ko ɗum gonɗa ko ɗum mbawɗa haalde pulaar hoto jannguɗa ɗum pulaar ko nenam jangguin haɓe babum hay galle sa min kala ko pulaar hay sinno miñiraɓam ɓe jibina ko ɗo babum ko jaɓata sah min kala olof e galle est ce que so miyim université mi fayitama avec jiini avec nangam a fayta hamde fuutankagal ngal ma feeñ quoi eyi tigi ɗum noon wadde en bandiraɗe debbo en gaccanmo fofto seeɗa ka candidat mouvement élève étudiant fulɓe woni MEF holko tigi aɗa yiɗi wonde gardiɗo alors mi salminima encore mi salmina ma sœur pour jaabuji mum mbaɗɗi fayde ko fati ko e pulagu alors on ɗon question kadi ko weltare tan keɓanmi pour jaabadema par ce que aɗa andi ko français wiyta ko toute ambition est légitime alors minen noon hande leñol ngol wadde fa yalla min liggima hen hande ha min gandi minen holko foti wonde darde amen e te aussi min ɓooyi he université he seeɗa min dañi expérience e min joguima relation kadi kono ɗum fof no waade mi artat e question he ɓuura labtude woni holko taki hande jinmi won candidat au poste du président MEF d' abord de 1 pulagu ko ƴiƴa mum pular ko ɗemgalam sen ɓenni ɗon eɗen jiya gila 2005 no mbimami ni holko woni e waɗede holto imma holto yotta e holko manki ɗum ɗon fof noon komi jooɗiɗo miijimi hen bittumi hen ha gandumi tigui rigui hande minne mboɗo foti wawde daranade pulagu premier objectif o mi haalananmo pular ne amti wiide awde guesa saɗayni mais ko rende ɗum nde ha wasa ñayede ɗum wasa ŋoñede boyeje guirji pobbi baroɗe machallah colli merci hande sa daari ko mawniraɓe men ɓe mbaɗi ko e nder université he gila men faɗa créé ha joni garɗo e mabɓe foof waɗi ko waɗi te ala e mabɓe noon duttinɗo caggal kala e mabɓe gari ari tan ko fawi paafa fade yesso ha tengti noon e mon frère président Saydou mo ganduɗa o kay woni battuɗo 14 ɓeejo gardiɗo MEF donc c'est le 4e président du mouvement des étudiants fulɓe o waɗi 2 mandat mandaji baɗɗi fayide donc hande holno min mbaɗata ha min ndena ko ligga ko parce que par 2 ans par duuɓi ɗiɗi foof waɗat camɗo non ko par hitande fof waɗat camɗo bisimilla a faami min ndena hande ko waɗa ko par ce que eɗen e jamanu mo ganduɗa ko ñamtodiral ɗemɗe ko jamanu mo ganduɗa kadi moni foof ina fooda ina faana to makko donc sa renani ko joguiɗa ko tan ina wawi goɗɗo ƴetta ɗum nawo donc ɗum taki ko kesi ko waɗede haɗo tolnaɗo min ƴewat no min mbaɗiri ɗum préservé min nanga ɗum ha tiiɗa mais également min ɓeyda yaccinde mouvement o par ce que hande sa daari gonga tigui e nder duuɗe jaaɓi hattirde gonɗe ɗo ene nder Sénégal fof presque MEF ina toon jogui des cellules ko wiyete section mais également e nder département ji gonɗi e nder Sénégal wona kanji fof mais won département ji ɗi ganduɗa hande keeɓi section wono département mo Linguére mbawmi wadde cité je salue mon frère Omar Sow le président donc hande ko continuer on ɗon lancé par ce que MEF wiya ko mouvement national donc kala to ɓiɗɗo pullo woni mbiyowo mbimi e wimami ene foti tinde existence on ɗon mouvement partout dans le Sénégal dans les 46 départements du Sénégal hande miɗen yiiɗi wadde installé toon des cellules mais aussi aduna ko kiram miɗen gondi e wandiraɓe amen ɓe ganduɗa ɓe miɗa ɓe salmina de passage mouvement ji goddi culturel gonɗi e nder juuɗe jewɓe hattirde kamɓene aɓen toon miɗen liggodira e mumen liggodiral pewgal mais miɗen jiiɗi kala ko ganduɗa ɓe keeɓi ɗum wayno Ndefleng en ko wayno Ndefleng en Kekendo o je salue de passage jollaɓe de Ndefleng Moussa mais également le président
de Kekendo, à savoir mon frère bien sûr Khalil mi salminiɓe kamɓe ne mais kono mbimami ni hande ko entre meɗen ko enen ndendi Sénégal ko enen ndendi université o wonko ganduɗa ko eɓe daña ɗum minen ne miɗen cohluno min daña ɗum e nder université he beela ko an tan woni candidat alors aɗa andi noon leñol fulɓe ne yaaji leñol fulɓe ne yaaji te machallah hande ene musannomi taw ko min tan sohli mouvement o mais hande ene waɗi kono amen ne ene waɗi candidat ji goɗɗi ene waɗi candidat ji goɗɗi ɓe ganduɗa ɓe zélé sali de passage tawde en mbaɗat en ndewdirade hojomaji miɗen keddira hojomaji sappo hol critére uji ɗi neɗɗo ardorto mef alors critére uji ɗi ko ɓuuri hen tengtude ko d' abord il faut gona étudiant régulièrement inscrit woni taw hitande kala aɗa windo aɗa jogui kayit kollirowo an oɗo ka étudiant so ɗum ɓendi taw aɗa jeeya e bureau ɓennuɗo o woni bureau mef ɓennuɗo o taw aɗa hen jeeyano tawa kadi aɗa jogui carte membre mais ko ɓuuri ko mawnu woni hande kala mo ganduɗa e mouvement he hettina darde ma e ko aɗa won ka membre aɗa fiya aɗa tawtore jolle ɗe fof voilà bisimilla ɗum ɗon woni les critères ko heddi ko jogoɗa ko ɓe mbite ko carte coude woni carte gokkowoma accès e nder université mais également carte étudiant mais tengti e question mo posɗa kam o joni holko woni projet ma pour le MEF han holto jiɗɗa nawu MEF holko taki jiɗɗa wonde président MEF on ɗon projet ma windu ɗum mbaɗa ɗum déposé au niveau du comité de charge a windat ɗum tottaɓe e ardiɓe Sénégal no waɗi 14 régions 45 départements 552 communes beela eɓe kamɓe fof eɓeni hen walla oɗon jogui eɓɓade pour jottade ɓe alors ba question ngaji ma ɗi no beelimi sanne merci tawno ko ɓe mbiyta ko tan min mi ala ko wona leñol ngol so neɗɗo hen kam namno he leñol ngol taw mboɗo welti machallah donc hande MEF mi wawa widemo omo jogui section e nder 46 département he foof mais ina laaɓimi nder 46 département gonɗi ɗi e nder Sénégal en 45 et l'ensemble des communes gonɗi ɗi e nder Sénégal commune foof ene jogui ɓiɗɗo mum mo ganduɗa ene nder MEF ɗum ene laaɓimi par ce que hande sa daari eɗen mbawi ƴettude tan par zone hande sa daari dans le Jolof hande secrétaire général ko ɓiɗɗo Jolof najo Djiby Basel sali de passage dans le Kayor hande sa daari le président actuel ko e nder Kayor e jeeya hande sa daari dans le Fouta o inni ɗum joni ma sére Djinna la présidente de la commission féminine kanko ko ɓiɗɗo Foutanki mais également le parolier du MEF o woni Biglay kanko ɓiɗɗo Foutanki si en jeehi dans le sud hande le trésorier général Ousmane Korka Diallo je te salue de passage kanko o jiya ko e nder région mo Kolda mais également le PCS Mr Mbalo Abdoulaye Mbalo kadi o jeeya ko e nder région de Kolda te mboɗo sikki ko ɗum woni Sénégal Sénégal ko ɗum ɗo donc ko widema tan hande MEF ana e nder Sénégal fof kala ɓiɗɗo pullo mbiyowo mbimi e wimami gonɗo e nder duɗal jaaɓi hattirde université Cheikh Anta Diop de Dakar aɗa tina hoorema e pulago mais aussi université ji gonɗiɗi ɗo henna fof je sari les présidents des sections des autres universités la fois passé min jeehi Thiès jaɓɓino min ko cellule président cellule mo Thiès donc miɗen keɓano kadi activité IAM ɗo tigi en calminiɓe guila e gordi en ɓe gari ha ɗo ɓe gari ɗo en calminiɓe au passage janggo inchallah mamin tawtore donc miɗen calmina mon no fewi ko holludema tan tigi rigui MEF ala mo woni ala tigi rigui hojomaji ɗi gari ha jutti kono siko Allah ardanima holko jiɗɗa wadde ko cikkuɗa jawtuɗo waɗano alors ɗonne ko yettere Allah no fewi e duwanade kadi waɗɓe ɓe ha yot ceyi ɗo yottaɗo mais ko wite ko tan ɓiɗɗo neɗɗo c'est à dire jibinande timmani kala ko mbawɗa wadde wonko manki Allah subhanahu wa taala tan wawi wadde hunde nde yotto alors ɗon noon
hande mi fuɗɗinomama ɗum haalan joni wadde feere hande dans les 46 départements du Sénégal keɓen toon des sections MEF woni cellule MEF mais so en ɓenni ɗon ƴeewen hande hono mbaɗeten ha MEF wawa wadde ko Pindi TV waɗata ko pourquoi pas MEF jogo télé mum mo ganduɗa o ko pulago watte hen valorisé ko ɗemgal ngal haalete hen ko pulago dillata hen MEF jogo radio ji e nder commune aji he fof ene wawi wonde mais également MEF waɗa feere heɓa ko wiyete ko des chaînes YouTube ta kala to ɓiɗɗo pulo wawi wonde ina wawi darde pulago ngu en jawtat ɗon jiɗɗen hande wadde ko internationaliser le mouvement ka journaliste aɗa andi hande pulago ngu famɗani eɓene partout dans le monde waɗi des mouvement ɗi ganduɗa ɗi ko ɓiɓɓe fulɓe darniɗi toon to États-Unis toon to Europe toon to Asie mais également e nder Afrique e hoore muɗum hande holno min mbaɗata ha MEF wawa jokkodirɗe e ɗen ɗon pelle ɓe gurna pulago e nder aduna he mais si en jawti ɗon kadi mouvement o holno min mbaɗata ha mbo jogo ko wiyete ko autonomie financiére tigi rigi ɗum noon anne yiyande ma e ko haali ko beele aɗa jogui kaɗa ɓeydo hen kanko o haali fof e ko yiyandam dal miɗen mbo keɓɓi yiyande nde min kalde hen ko haali ko noon pour wadde propagé mouvement o ha yaha international naate chaîne YouTube e naate TikTok fof yo ɗemgal ngal yo sara monde he fof dal soko Allah ardanimbo onon koye biroŋo jeeɗon walla hono hande so Allah ardanimbo mouvement élève étudiant fulɓe kanko de mi waɗamo soutenir e mi yiɗi bokkotamide bureau makko pour ɓurde wadde mo encore soutenir par ce que mi jogui idée ji moƴƴi mata ko banggue cosan to suɓoɗɗa an kala ko wawi nawrude mouvement o yeeso min kam mboɗomi hen tigi siki neɗɗo yiiɗi jeeyde e mouvement holno waɗata alors première nen keddora hawji maji tati pour ɗon kam namdal ngal rabbiɗi kala jiɗɗo jeeyde e mouvement he bisimilla d' abord par ce que tawi tan ka pullo aɗa farnoro pulago ko hen jeeyaɗa kono sa yiiɗi yo mouvement o hettine a arat cooda ko wiyete ko carte membre ɗin noon carte membre uji mbaɗi disponible kala mo ganduɗa ko ɓiɗɗo pullo ene wawi arde sooda carte membre heftine ɗum holmo woni timtorgal ma woni idole ma alhamdulillah ɗonne kadi ko yettere Allah hande hino wayno idolam ko gorko mo ganduɗa gorko mo parnortoɗa kadi gorko parniɗo pulago o woni Seydou Moustapha Abdoulaye Sow l'ancien président du mouvement des Seydou Sow en au passage en calminima Seydou Sow o woni idole ma merci gorko moƴƴo gorko newiɗo jonnuɗo MEF jonnuɗo kadi pulago beele aɗa heeɗo gaaci no wayno de tawino hande mi udditi téléphone mo ko gaaci tan tawata hen a tawat toon gaaci ganduɗa ko kolli wombaɓe fulɓe ne kaala mboɗo welto mais aussi tawa toon artiste uji men mawɗi ko wayno Abou Dioubade en Baba Mali en calminiɓe donc kamɓe fof mboɗo salmina de passage Abou Dioubade heccenki minen kirdi Thiès donc mboɗo salminamo mboɗo Allah ceerno Hammadou Sammodi voilà e ceerno men Hammadou Sammodi en calmini ceerno Hammadou Sammodi tan jaygo ɓuuɗi korko garino min beltima kadi Sehil Djibi Dieng voilà donc amin ñaago yo Allah waɗani jaam ɓuura wawde daranade pulago ngu tigi beele aɗa waɗa politique politique noon to tolnimi ɗo hande min joguimi tan ko pulago pulago tan ɓendi kam mi ala parti politique mi waɗani adhéré e mouvement politique hay goto beele aɗa heeɗo gaaci kolli ñañoji buubaji sabareji fulɓe amoɓe diwotoɓe rippoɓe naale min no ɓuuri wawi heɗade ko Baba Mal eyyi yimanam jumol Ba Mal hay seeɗa danda welañi de non yimanam tan hay seeɗa ete janta yimanam jumol Ba Mal tan ngol cuɓiɗa fof yimanam seeɗa ehe jahowo sawodiyade kama yettoyade mbiɗa salmina jolam balejo mo jomba harombal Abou Diouma nan wawi yimde jima Abou Diouma wawa en gardi hen ha ɗo so tawi wonko jinnoɗon haalde kono kalani
bisimilla ma bandiraɗo debbo anni kaala ko jiɗɗa haalde sa salminat ɗum ninɗa fof bisimilla. Bon sikki sehila mo ngardo mo haali fof eyi donc fidde rek mi salmina ƴeeɓo men ɓe e onon fof wonɓe ɗo ɓe salmin tamit mama mo gonɗo Doumou Alpha Dieynaba Ly e mboɗo yiɗimo trop par ce que kanko nehi ham mi salminamo toon to Doumou Alpha e nenam Mariata Dem e bawam tamit Moussa Thiam Thiam Babil Demba bisimilla tawi won ko jejjiɗɗa gasi ha laaɓi. alors ko message tan beddotomi par ce que en kaali ɗum e nder yewtere men woni hande MEF ko ɗum mouvement mo ganduɗa o yata élection donc ɗum ɗon c'est à préciser candidat ji ɗi ɓuuri amtu ko consensus ɓe mbaɗata jewte ha ɓe nanodira masala hakkude wonɗon ha ɓe nanodira donc miɗon nodda MEF mi ala hen opposant mi wiɓe noon kamɓe fof min joguimi hen tan ko collaborateur woni liggudijo donc kamɓe fof moɗen nodda ɓe yoɓe ngar ɓe mbattidira doole mumen e peeje mumen e hakkillantagal mumen min liggano pulago donc ɗum ɗon ko message mo ganduɗa miɗo mbo waɗa mais également kala ɓiɗɗo pullo mo ganduɗa ene wawi wallude min ha koñɗo miñira ko ñam gona caggalam min liggano pulago mboɗo ñaagoma ne garata jaggahi ɗum ɗon par ce que leñol ngol fof ko enen ndendi ɗum so ɗum yawti noon a hokkatam waɗa ɓe jittumi tan par ce que c'est ko Allah tan jeeyi yettore donc so en jetti ɗum ha parɗen julɗe ene nela ɗumen mais waɗi yimɓe kadi ɓe ganduɗa eɓe jeeya he men kala to jooɗiɗen en mbawa wasde innude ɓe wono mon frère mo ganduɗa ko warɗumi ɗo Mbaye Sow a salminama mais également idole am président Seydou Sow mi salminima mi juurimama e mon frère Dadal Ka l'homme fort de Jolof kanko aussi ko gorko dariɗo daraniɗo pulago parnoriɗo pulago e nder université Cheikh Anta Diop de Dakar mais aussi mon frère Djibi Ba le secrétaire général sortant Djibi mi salminima mon frère Abouka Sehilma ancien du mouvement donc kadi kanko ne o weltanama no feewi mais en mbaɗat feedback calminen babiraɗo men mo ganduɗa hankadi hande ko kañum woni le président de Tabital Pulago babo Boubou Sangote inchallah cenki tan minen joɗonno ɗo e centre bo mi salminima no feewi le palorier Big Lay a salminama la grande dame Djinda mais également Diewo Sow et mon frère Mansour Sow ɗo gorko mo o rewi ɗo voilà donc ko wayno Pablo en candidat maire national wonno rewin ɗo voilà donc kamɓe fof mi salminiɓe tigi jarama inchallah ɗum noon Pape Camara e Habi Thiam mo Agnam yantude Mbaye Sow en jarniɓe no feewi Mbaye Sow kamɓe gardi ɗo en calmini noon Abouka sababu fanɗata sababu no way fof ko sababu ko gueɗo men sehil men kamɓe en Mansour Sow en Saydou en kamɓe kala en calminiɓe ko wona koye ɗum jaɓanten tan ko konngol mbayniko yo Allah rokku kadi kala mbo ganduɗa ina ɓuure leñol ngol yo Allah ardin ɗum kalɗa ko kadi yimɓeɓe nani ɗum konngol mbayni ko addani ɗum ko Alhaji Ceerno Oumar Samba Toubak gorko mo Mbule Weedu Jeeri awgali Weedu Waala o yi sehil mbo ganduɗa e yeeso ma ko sehil ma caggal ma kala ɗo aɗa haale ko boni embo tawtore ko an waɗi ɗum sehil kono o wona sehil ma o wi sehil mo ganduɗa e yeeso ma ko sehil ma so ɗon joddi ko sehil ma caggal ma kala ɗaɗo haale ko boni emo tawtore wi o ko an waɗi ɗum sehil kono wona sehil ma en jarnimo no feewi kanko Alhaji Oumar Samba Toubako ni no mbaɗen ni kadi ni ko kanko tigi rewi ɗon en jarnimo no feewi teddugal wiyete ko teddugal wiyetaki teddugel woodi ko gueɗe ɗiɗi komi teddinama walla mi hoynama ɗum noon o teddini en woni o teddini pulago kanko Alhaji Oumar Samba Toubako Allah jarama on jarama tongode 250 ko ɗo wayni ha saha goɗɗo jokkon e yebde télémon